E banndiraaɓe fulɓe, haa jooni de ko weltaare e weytaare e ngol ɗo lefol. E ɓiɓɓe fulɓe kala ɗo ngoni, njiya ngol, ngannda no ngol wayi. Innuru Bokum jangto kadi ko ngol woni. Innuru Bokum, aywa, lefol ngol ɗo mbiɗa? Mamadou Amadou, Mamadou Nguyba, Umaru Amadou, Jam Jawdi. Seydou Ba, jam maɗa waali. E lefol ngol banndiraaɓe meɗen ngol njiyata ɗo ngol. Lefol ngol iwi faa Gimballa. Dow innde Mamadou Amadou, Mamadou ngol wari. Yoga wi Papa Ba, yoga wi Mamadou Ba. Yaya Darame, kañum neldi ngol Mamadou Ba. Dow haɓanaade makko pulaaku, Allah faabo. Yinde makko neesi pulaaku, e sinde ko pulaaku woni e nimre ko kina yalta. Donc mo wi maaba wala fuu ko waawi hokkude faa ɓura gaarawol. Sabi ley gaaraaji ɗi min nguuri, ɗum min pini so min tawi mawɓe amen ana ngolla. Donc gaaraaji ɓe kawrini, so en mbindi heen ko banndiraaɓe ɓe njii ko Mamadou Ba wurtini neesu pulaaku. O neldima ngol dow innde pulaaku Mali fuu, dow innde ɗo pullo woni e aduna o fuu. Awa, min ne mi teddinirii ngol mawɓe daraniiɓe tabital pulaagu gila hanki, waasa ngootaagu men ene wooda, waasa ko wiyaa e men enen ngoni inna gooto, abba gooto. Sa seeki reedu pullo, a tawan heen pullo daraniiɓe ɗum gila hanki haa yettaade hannde, mi teddiniriiɓe ɗum. Mi teddinirii kadi lefol ngol mawɓe men anniyiiɓe yahde hawritoyde lesdi men Senegaal, ñalngu biyeteeɗo ñalngu nagge. Ñalngu ngu ko tabital pulaagu arata yuɓɓinde ngu, ko ngu ñalngu international. Nden noon mi weltiima, mi weytiima. Noddaango ma sakkito faade e ɓiɓɓe fulɓe e tabital pulaagu, sabi mon jogaade oɗo anniya mbaɗan ɗon kam tawa ana bettimi miin e hooram mi tinaano. Noddaango ma sakkito jooni. Noddaango am ngo wona kina hono message mo en celata yoppude dow dingire men ɗe o tan. Ko ngonɗen ko poti joppen. Tinɗen nam tabital pulaaku ko poti laato haala hundoko. Tawi ana e hundoko, ana e ɓernde. Eɗen golla ɗum faa ɗum yi'e. Ɗum woni nelal ngal jogimi faa mi yettina kala ɗo ɓii pullo woni. Aywa, Sala. An ka abbam. Jooni ka hol jaaraango kaalanta maabuɓe men ɓe, ñeeñɓe men ɓe? Anne hol konngol ngol kaalata? A yi lefol ngol ɓe ndokki men ngol? Mi yii. Aywa, hoko mbiyata ɓe? Ngol teddingol faydi. Ɗum teddungal suudu baaba mum. Wallahi. A teddiniraama ɗum fof. Pullo fof teddinira, wona an tan. Wallahi. Denndaangal pulaaku fof, ɗo pullo woni aduna Allah o fof, innde mum e teddungal mum ana heen. Assalamu aleykum. Wadde en mbeltiima, yo Allah hawridin pulaagu, yo Allah fammin men ko addi tabital pulaagu ko, waasa tabitgol men ene wooda, ngonen jiiduɓe inna gooto, abba gooto, ɗemngal gootal, pinal gootal, ngonka ngoota, Afrik ɓamto e dow kawral.